Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moniruɓe ndu jayndele moɗon no dañirton ɗum subaka foof e nder Pindi TV amin dañi weltare kadi huccite moɗon oɗo subaka aljuma ko wiide on tan aljuma moƴƴo malaɗo mi adima baɗarawon calminama inde on mbaɗama e jettode ɗum noon ko dañde tan no weltare no mbiru mon ni huccide kadi e ɓaɗam gorko Amadou Boussane oɗo subaka aljuma. Amadou bisimilla ma. Mbani mba Aissata Ndiaye jam walima mba ko jam wali to mbalda jam bolo machallah alhamdulillah ko yettire Allah ɗum noon en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe dokkude en tigui wawde hawrude oɗo aljuma moƴƴo malaɗo ko ɗon tigui ñagonɗen bandiraɓeɓe wonɓe e nder leydi Sénégal ha e bowal leydi eɗen mbiyaɓe kadi aljuma moƴƴo malaɗo eɗen jettaɓe Aissata eɗen jarnaɓe kadi no fewi no mbiɗen ni tan kala e saaha yiideɓe commentaire uji mabɓe e kadi vraiment e wattudeɓe hakkille no fewi e yewtere mabɓe e roɓindo jayde je kala subaka wona hunde wemde guila e haajuji e hammuji yaaha garta e gueɗe mbaɗe noon foof machallah hatta ɓena jokki tigui ene wayno darde e wadde kadi dowuji e kewɗi machallah eɗen jiiya ɗum ɗon noon wideɓe tan aljuma moƴƴo malaɗo haysen tawi adima kam noon tigui Amadou hande ko ɓuuri tengtude hande no wayno jande ɗi ɓuuri artude ko ɓuuri hen ko hewde ko yewti ko e seppo jogorgo wadde hande kikiɗe seppo no lank woni tan gomo gandango koko daari gam haɓade yoga e gueɗe ha tengti noon to banggue ƴilletagol kuɓam leydi men ko noon kadi ne tawe hen cimti kewɗi ɗi mawɗo leydi ndi tawtara ko noon kadi e gueɗe goɗɗe ko ɓuuri hen ko hewde maen gandu ɗum e nder jandi ɗi Aissata noon tigui Amadou ko jayde las udditadama ko nden ɗon jayde tigui uddata ko kewendi yimɓe tigui teska walla mbiyen soyna tigui e ngal ɗon tan ngal ganduɗa jayde las ko ngal tigui hutiri e o subaka ɗum ɗon noon ko seppo ganduɗa ngo kay hande ko gam wiide ha hande min jadani e ƴilletagol kuɓɓam leydi men kono noon kadi e wiide wonde yo yaltini e dumbirdu hono Guy Marius Sagna saabi noon jayde wi tan ko gomu ñolanko oɗo saaha kay ala ko woni haaji mum e hammu muɗum so wona yo yimɓe ngar ha kewa jalta ballaɓe e gonɗon seppo les échos ko hen tigui arti ina wayno noon gonɗon seppo ganduɗa ngo jiidani e goɗɗi saabu kay ngoɗo seppo koko yamira tawi noon ko préfet de Dakar tigui wiɓe wonde oɗon mbawi seppude ɗum ɗon noon gomu ñolanka ene wiiri jayde o saaha ene wondi tigui e gooƴa gam yidde hebde kewendi yimɓe toon to ganduɗa ko woni ummade to université hay to toon to nokku mo ganduɗa ko poste mbo Médina ko nder Dakar ɗum ɗon noon biteɗo Thiat ko goto tigui e mabɓe e wiide makko tan oɗo saaha ala koɓe ñaagui yimɓe tan so wona mbaɗ bondiral beele kay Guy Marius Sagna ina yalta e dumbirdu kono ɗum ko konguɗi Cheikhou Kouyaté gonnoɗo tigui hono capitaine kippo guendiji leydi men Sénégal ina tawe hen o arti tigui e jeux hono Jeux olympiques bannoɗo toon to Londres 2012 o haali noon hono woni jokkodiral makko hakkude makko Idrissa Seck Idrissa Gana Gueye tigui wondude e Sadio Mané konguɗi makko mantinirɗe ina tawe e nder jayde les échos quotidien le quotidien nden ɗon jayde arti ko e caggal nde yiita ko yewti ko kay e drogue mantiniɗo toon e nder laano wiyete ko grande Nigeria ɗum ɗon noon ko jayde wi tan oɗo saaha gomo wiyetengo Grimaldi woni tan gomo ganduɗa ngu kay jeeyi ɗum ko toon to dowla Italie naaɓe jayde wi noon koɓe kay gummima e deƴƴere mabɓe kamɓe noon tigui ɓe jeddi woni version manam tan ko goɗɗi duwan leydi men Sénégal haaliɗi ɓe kolliti noon wonde yiiti on ɗon drogue tan ko goto e ɓen ɗon dognoɓe kan ɗon laana koye on saaha noon ɓe kay noddi avocat ji mabɓe ene wayno gulliti gueɗe ɗe walla kalani ɓe ganduɗa ɓe ko douanier ko goni mabɓe jaaji ina tawe e hello tati e jayde quotidien le quotidien vox populi nden ɗon jayde arti ko e dawrugol ɗum ɗon noon ko caggal nde teska ina wayno naata yalta walla mbiyen kelanɗe luggi e nder coalition Macky 2012 jayden wi oɗo saaha tan ɗum ɗon kay ina jokki tigui ina wayno ɓabbitade ina sama ɗum ɗon noon on ɗon coalition fayi koye majjugol e wiide jayde kono kadi jayde ne arta holtan nomo leydi ndi Macky Sall ne wayno lefniri on ɗon coalition kono ɗum ko ina tawe hen épidémie woni tan rafi walla mbiyen boros mo ganduɗa o kay wiyete ko coronavirus jiitaɗo toon to Wuhan tawete ko nder leydi Chine jayde wi noon oɗo saaha tan ko on ɗon rafi kay ina jokki layde e nder windere nde ko tolni e temeɗɗe ɗiɗi e sappo e ɗiɗo bani adama mbasen pittali munen ko tolni ujunnaje jeetato e temedde jeenayyi tawi noon ko ka woni tan teskama tigui yimɓe ne gondi hen e nder windere nde kala e kuuɓal saabi noon ha OMS woni fedde nde ganduɗa nde kam tambi calal ɓalli windere nde holliti wonde
wonde tan on ɗon rafi wonti goƴa dendagal windere nde kala e kuɓal yo Allah dandu en dandana en le soleil amin jayde gendire nde ewɗo subaka hande arti ko e mawɗo leydi ndi Macky Sall ɗum noon ko caggal ndewa kay tawtora mbiyen ɓayyinde ko wiyete ko hono rapport leyɗele ɗe ganduɗa ɗe jeeya koye hono goomu biteɗo Mayep ɗum ɗon noon holiti won tan oɗo saaha leydi men Sénégal ala ko joopi so wona yidde tawtorede e top 10 walla mbiyen tan e hono mbiyen top 100 kono tan leyɗele ɗe ganduɗa ɗe kay ko leyɗe temedinde tawtede e nder hono mbiyen on ɗon rapport mo ganduɗa ko doing business wiide noon mawɗo leydi ndi ɗum ɗon e wawi amnade tigui e nde ɗo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas so tawi kay gueɗe ɗe kala kormama ina tawe e hello sappo e ɗiɗi e sappo e tati e jayde le soleil. Dakar Times ari koye goɗɗum ko phase 2 woni eɓɓorde ɗiɗi ɓeeri ko wiyete MCC Sénégal ɗum ɗon holtama kay wonde ko wullo tigui wiltungu wonande kay tawi jabbira ko 600 million e kalis dollar to banggue ha joni gam yidde ne wayno duncude on ɗon secteur to banggue ha joni kuɓam leydi men Sénégal ɗum ɗon noon waɗi koye tawtorede hono jagorɗo guindi ko noonne kadi kolaɗo kuuɓal toon to galle lamorgo ngo Mohamed Boun Abdallah Dionne ko noonne kadi e jagorɗo ɗiɗi hen goto ko Mouhamadou Mactar Cissé tambiɗi kala ko yuti ko e gueɗe pétrole e ko nandi hen ko noonne kadi e oɗo mo ganduɗa kam tambi ko witi e faggudu kam e eɓɓoje e kam tigui jokkodiral hono Amadou Hott ɓeɗo kala noon tawtorama ko witi on ɗon fannu e ngal ɗon cifodiral foof tan noon ko gam yidde sembinde kuɓɓam leydi men Sénégal. Jayde l'Observateur jayde groupe Futur Média arti koko haɗi ɗanade o saaha ɓiɓɓe leydi ndi kala e kuuɓal ko wargoji ko noonne kadi tawateɗi tan yimɓe ene mbara ene berla walla ina mofta ɗum ɗon noon jayde wi tan ko wargoji ɗi ganduɗa ɗi oɗo saaha ina kay uddi hakkillaji ɓiɓɓe leydi ndi kala e kuuɓal ɗum ɗon noon jayde waɗi hen hono kadi losko ganduɗa ngo kay ko wargoji kamniɗi kame jurminiɗi tawi noon ko ha joni benciɗɗe hakkillaji ɓiɓɓe leydi ndi kala e kuuɓal tawi o saaha ɗin ɗon wargoji kay haala munen haalaka to banggue ñawore hen goto ni e ɓen ɗon babiraɓe mo ɓiyum kay warano o wiyete ko Aminata Diouf ɓiyi ko tigui jitanoɗo ina wara toon to Wakam wiide babiraɗo noon ha ɗo kalten ne wayno ɓe ganda losko ngo holto yarata par ce que hunde kala koko daari ina deeƴi konngol mum jaaji ne tawe hen kono ɗum ko ina tawe hen kulhuli mawɗi caggal nde goomu witengu hono programme alimentaire mondial woni PAM kay suuti konnguli eko yutti e ha joni ñamel leydi men Sénégal wiide mabɓe noon oɗo saaha tan ko leydi ndi kay ina fayi e heege manggue holtam non wonde ko tolni e 42 ujunere pawɗi temedere jeegom neɗɗo ina kay kulana woto kay ngakkede e ha joni mbiyen heege e nder Sénégal goɗɗum limore wonde ko ujunere walla mbiyen ko temedere ujunere pawɗe ujunaji jeegom tawi noon ko élève woni janggoɓe kay o saaha ina kay mbiyen poti wallede e wiide on ɗon rapport. Le quotidien enquête jayde enquête loski oɗo subaka hande arti ko e soirée woni tan welnere wande tigui walla mbiyen ha joni ruttude teddungal mo ganduɗa ko biteɗo hono Amadou Dansokho ɗum ɗon waɗi ko toon to leydi France ko parti noon wiyeteɓe communiste tawi noon ko France naaɓe kañum tigui juɓɓini ɗum saabi noon jayde wi ko paari ina jokki woyde omo ganduɗa ko Dansokho holtam noon wonde kay ko ha joni teddungal matinigal rutta omo ganduɗa ko on ɗon ɓiɗɗo Sénégal najo hanki toon to wuuro lamorgo gonɗon to nokku biteɗo Roussel tawi noon walla mbiyen omo ganduɗa ko biteɗo Roussel suuti hen konnguli kam woni kolaɗo kuuɓal hono PCF woni parti communiste française hollitama noon wonde kay kanko Amadou Dansokho e wiide Didier Awodi ko neɗɗo mo ganduɗa o ɓurnoɗo kay ne wayno o mantinade caggal nde suuti konnguli gam haalde no waɗatno e kala saaha kono ɗum ko gonnoɗo horejo dowla Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo kañum suuti hen konnguli e wiide makko noon sahande Abdoulaye Wade yinno kay rumtade yoga e pelliti muɗum ɗe ƴettuno koye on saaha noon mo ganduɗa ko Amadou Dansokho ina wayno tan kañum ne yidde artirdemo nde o sali ina wayno ɓitti ko bagasal muɗum tigui holliti wonde rumti omo ganduɗa ko Abdoulaye Wade. jayde Stade quotidien ewɗo subaka hande ina wayno ko ɗon guddirten roɓe men jayndeji Aissata Ndiaye nde arti koye photoji baroɗi teddugal leydi men Sénégal ko Keita Baldé Diawo wondude e Mbaye Hamadi Nia ɗum ɗon noon jayde wi tan ko jalte kippu meɗen eko fayi arde e lewru mars woni tan e nde hitande gonɗen holtamno wonde kay ko moni mabɓe kala o saaha ina yiilo ina wayno heptude jonde muɗum woni place muɗum mbayña oɗo saaha kay ina kay jokki wadde gueɗe muɗum mantiniɗe ko nonne kadi Keita Baldé kañum ala ko woni yidde muɗum so wona dunje heptude place mo ganduɗa ko Ismaïla Sarr kono ɗum ko ina tawe hen ha joni konngudi Vanessa Bryant mo ganduɗa ko cuddiɗo Kobe Bryant mo ganduɗa kay heeɓino tigui sankade e ko wattindi ko toon
toon to dowlaji tentuɗi o suuti konngudi noon e wiide makko wona hunde wemde kono ne kadi miijade ngam tigi wurde caggal omo ganduɗa ko joom galle makko kono ne kadi e ɓi ko biteɗo Guigui kona ɗum ko ene tawe hen konngudi alésirance gonnoɗo keblino kippgueɗe leydi men Sénégal e wiide makko noon omo arta holko manki holko gankiri leydi men Sénégal ngam ƴetta coupe d'Afrique des nations ɓennuɗo o bannoɗo toon to Égypte ko ɗum wonno ko udduɗen walla mbiyen ko tongunɗen to banggue Robel Diayndeji o subaka noon tigui Amadou ko joom suudu ko bi Brian wi ko ene famno saabu mayde ko basal tigui basal mawgal ko basal mawgal noon tigui ko ɗon ni dewetede garene o mo ganduɗa ɗum ko ganduɗa woni sunnare yande dow amen dow Sénégal foof e aduna foof o mo ganduɗa woni Mamma Gaye Amadou walla mbiyen Mamou Gaye ɗum noon o sankima e ɗeɗo balɗe ɓennude mataw tan hanki wonno ɗum ko ganduɗa woni levée du corps o nawato to ganduɗa woni kay hayɗi gam tan wirnoyede toon ɗum noon Amadou woni ko ganduɗa ko sunare tigui yande ko e dow musique walla mbiyen culture saabu ko mo ganduɗa ina daranino ngal ɗon banggal ɗum noon ko duwanade tan surtout e ɓesgu makko woni hen biyeteɗo tan Coumba Gaye e kadi Samba Gaye sukaɓe makko e omo ganduɗa woni banduru en no kadi nenam kadiata ɓas gonɗo toon to ganduɗa woni diwan mo Nouakchott Amadou tigi ko noon no mbiɗa ni ko adi kala ko neldude duwaw dendagal leñol ngol foof neldude duwaw kadi dendagal Sénégal naaɓe ko noon kadi neldude duwaw woni gardiɗo orchestre dande leñol hono Elhadji Baba Mal eɗen gandi sankare nde ɗon no mbiɗen ni ko basal mawgal to banggue fina tawa saabu Mamadou Gueye eɗen gandi ko neɗɗo mantiniɗo to banggue guitare o wonno sa daari caggal omo ganduɗa ko kolosal guitare muɗum ɓurnoɗo wawde ñilkude e nder daade yoga e yimɓe wannoɓe célèbre e nder leydi men Sénégal nde on ɗon rutti eɗen gandi omo ganduɗa ko Mamma Abou Gaye ɓamino ko wiyete relais woni gam jokkude e ngal ɗon jaɓɓal kañumne kadi guitare muɗum ne wayno ene ñirkanno dendagal ɓiɗɗo pullo e dendagal kadi aussi kutortoɗo fina tawa saabu guitare makko ne wayno feeñi ko ɓuuri hen ko mantinade e guitare makko mo ganduɗa min ene waɗi kam marqué histoire ko morceau makko morceau mo ganduɗa ko hono Ousmane Touré wimat ɗo nenam eɗen gandi voix mo ganduɗa ko Abdoulaye Wade taw kañum hoore muɗum wanno demande wi guitare Mamma Abou Gaye ene welimi ene yaade e jamanu mboɗo yiiɗi Ousmane Touré mbaɗa composé morceau mi wawa nandude hen voix am en plus ɓe ƴeewi titre mo ganduɗa wiyete ko nenam ɓe gaddi on ɗon titre e guitare Mamma Abou Gaye vraiment on ɗon ko hunde wonde fayde kono kadi ko mayde ko damal ala jasirgal moni kala koko rewat ɗon nde kabar o kewi nde noon en jettat dendagal rédaction piindi rédaction aussi haalirde men Siwol FM nde hunde waɗi nde yimɓeɓe ne mbiya tan joni rimuruji ne kewi ɓeni mbiya o mayani ɓeni mbiya ko ni nde ƴewɗen jokkodirde Omar Wade ménagére Elhadji Baba Mal holiti men wonde woni ko France kono e ballal omo ganduɗa ko Fan Ndiaye o walli en tigui ha mbawɗen hebde ko ganduɗa ko woni Omar Wade e on tuma noon o andinen mayde nde ne woodi ne wayno o haalini ni e nder radio ngo ɗum ɗon noon ko yettere Allah no fewi kadi e duwanade dendagal leñol ngol e duwanade kadi dendagal ɓe ganduɗa ko wonɓe orchestre hono Baba Mal woni dande leñol noon tigui Amadou dande leñol foof nana nelde duwaw ɓesgu makko foof nana nelde duwaw joom suudu makko e kala mo ganduɗa ete hande surtout noon Amadou ɓe ganduɗa woni subalɓe leñol subalɓe Sénégal foof hande nana nelde duwaw ardinde tan e kaw Abou Diop Abou Samba Diop noon tigui e yayam Hawa Sarr toon to ganduɗa woni diwan mo Thiaroye kamɓe foof aɓena nelde duwaw ɗum noon Amadou woni tan ko sunnare aɗa andi noon ko mbimi joni ko mayde woni basal mayde tigui woni basal saabu koko ganduɗa so yeehi artata kalis aɗa wawi wasde ɗum hande janggo liggoɗa daña ɗum kono hankkadi so fittandu yeehi heddoto tan ko souvenir uji ganda woppi ɗum ɗo e kala ko ganda woni golle mum moƴƴude ɗum noon ko duwana ɗum tan yo Allah waɗan ɗum yete heya foftere e kadi hebde ɗum ko ganda woni aljanna firdaws Amadou amin ya rabbi amin ko noon tan ko ɗin konngudi mataw guddirten kono hade nden ko wiide tan inchallah mbeɗen ni ko fayi ardi ma équipe Pindi TV waɗ mobilisé wu inchallahu rabbi pour waɗ ɗum rendre hommage inchallah e ballal mawɓe ben ardiɓe galle o sallahu lamɗo jaaɓi pour kadi andinde yimɓeɓe ko ɗum basal mawgal wonande culture woni fina tawa ko noonne kadi wonande leñol fulfulde kala noon tigui Amadou koɗi konngudi tigui uddata roɓindu jayde meɗen hande ko wiide on tan bandiraɓe fulfulde foof hettiyankoɓe yeeɓen ko ɓaya Pindi TV Allah jarama on jarama kono ɗum foof oɗon duwani sankare Mamma Gaye bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heɗenno ene banggal caméra o ha gongol sallahu lamdo jaaɓi